العالمين نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله العزيز واتباع سنة النبي المصطفى الكريم قال تعالى قل إن كنتم تحبون الله فيتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم عباد الله صلوا وسلموا على النبي المصطفى الكريم بقوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر قال عليه الصلاة والسلام من أراد أن يحبه الله فعليه بصدق الحديث وأداء الأمانة ولا يؤذي جاره عباد الله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد السند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم أردر عن الزيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المسلمين واهلك من كان في هلاكه راحة للمؤمنين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe ɗo mbawɗon wonde fof eno mbawirɗon wonirde fof min calmini on salminandu ɓurdu towde ɓurdu teddude woni wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh enen fof eɗen ndenda eɗen jetta Allah subhanahu wa taala eɗen juula e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kala ko dañira ko saabu muɗum eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo ɓeydu weliya makko e ceerno meɗen cheikhana ahmad at-tijani sharif al-hasani radiyallahu taala anhu e dendagal khalifaɓe makko e muqaddameɓe makko e almuɓe makko e yiɗɓe makko eɗen kertina hen noon ceerno meɗen khalifa meɗen basorgal meɗen tugargol meɗen aduna e l'akhira mawlana cheikh alhaji oumar al fouti radiallahu taala anhu yo Allah yoɓat en moƴƴere o mo ganduɗa dendagal ko en rewre Allah e ɗi sifaji fof Allah wallimo ko ɓuri hen hewde o rewni hen Allah subhanahu wa taala ha Allah jaɓani mum eɗen ciftira bandiraɓe ɓe wonande andunoɓe ɓe ganda ɓe kadi ne ganda
hikka waɗi duuɓi temeɗɗe ɗiɗi nde o yiidiri e Cherif Mouhamadoul Ghali radiallahu taala anhu. eɗen mbaɗa heen noon tahni'a ceerno meɗen, jinnaɗo meɗen, gardiɗo meɗen, wasila meɗen fewde Cheikh Oumar radiallahu taala anhu woni ceerno men ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh Oumar radiallahu taala anhu. e on sifa eɗen juuromo ziyara ɗo ɓiɗɗo juuroto jinnaɗo, ziyara ɗo almudo juuroto ceerno, ziyarata hubbin wa taqdirin wa istimdadin. eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓoynimo ɗo jeese men ɗo tawde wonde e cellal, ene wonde e kisal, ene wonde e ndenka. kala ko o yiɗi e diine l'islam he kanko ceerno men ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu yo Allah waɗanmo ɗum. kala ko o yiɗi e tariqatu tijaniyati ko yo Allah waɗanmo ɗum. kala ko o yiɗi kadi e galle Mawlana Cheikh Alhaji Umarul Fouti radiallahu ta'ala anhu yo Allah waɗanmo ɗum. ko hono noon kadi kala ko o yiɗi e galle ceerno Mountaga Taha Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu yo Allah waɗanmo ɗum. kala ko o yiɗi e ɓesgu makko ngu o feeñgu e makko to bange ƴiiƴam, e ɓesgu makko jokkingo e makko to bange ruuhu, kala ko o yiɗani ɓe yo Allah waɗ ɗum. enen fof kadi eɗen denda eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yidde makko e anniye makko e faandare makko yo Allah hagoɗin ɗum. sabu yidde makko wonani ko Allah, so wona ko Allah yiɗi. yidde makko wonani so wona ko neraɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yiɗi. yidde makko wonani so wona ko Mawlana Cheikh Ahmad At-Tidjani Sharif Al-Hasani radiallahu ta'ala anhu yiɗi. yidde makko wonani jamma e ñalawma subaka e kikiɗe so wona ko ceerno men Cheikh Oumar Fouti radiallahu ta'ala anhu yiɗi. yo Allah timminanmo faandare makko. hono no mbirumi ni hikka waɗi duuɓi temeɗɗe ɗiɗi ko Mawlana Cheikh Alhaji Umarul Fouti radiallahu ta'ala anhu yindiri e Cherif Mouhamadoul Ghali. ɗum waɗno ko hitande ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e ɗiɗi. nde ɓe gummi Makka noon eɓe payi Madinatul Munawwarati, kanko Cherif Mouhamadoul Ghali omo yaada e Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu. ɗum wonno ko go o haran, ene wayno ko haran jawtuɗo o ñinde go o haran ene hawri aset go o haran fergoniraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene yaara e duuɓi ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capannayyi e ɗiɗi. to bange limore tubakoɓe ene hawri aset 5 août woni 5 août 1826 ko nden kanko Cherif Mouhamadoul Ghali e Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu taw ɓe gayni hajjore maɓɓe haɓe gayni kamɓe ɗiɗo gummodi Makka faade Madina. ɗum ɗon gandunoɗo ene miccita ɗum, mo andano kadi anda ɗum. sindo tawi wona kono corona o ɗum ɗon hanno ko mawninede, hanno ko yajnede. honno mawninirten feeñgol makko to halwar hitande fof ni e gardugol ceerno meɗen jinnaɗo meɗen ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh Oumar radiallahu ta'ala o Mawlana Cheikh Alhaji Umarul Fouti radiallahu ta'ala anhu miɗi winde deftere meɗen an-nazmul mukhtasaru fi sirati Cheikh Alhaji Oumar e barke ceerno meɗen ceerno Bachiru e duwaw muɗum mbimi miladuhu kanat lahu karama haqiqatun shahiratun azima. kanko Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu yimɓe fof ne kaala humpani hay goto nde o feeñi e jamanu peeñugol makko waɗi teddungal mawgal, sabu teddungal e kawis mo Allah hokki kala ennebi omo rokki ɗum. hono noon kadi ne kala waliyu Allah to ennebi to noon wiyete ko mu'jiza, gaga waliyaɓe ga mbiyete ko karama. kanko Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu e feeñugol makko Allah hokkimo en karama mo ganduɗa, karama gonɗuɗo, karama lolluɗo, karama mawɗo te mo hay goto humpaka. mbiɗen fi 29 min ba'd al-isha fi shahrina sha'bana yawmi al-arbi'a li'ami bushra bana fi al-halwari nuran sanahu sha'a fi al-aqbari. mbiɗen hitande ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e fergoniraɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en hawri alarba nogas e jeenayyi yaawa ko nden Mawlana Cheikh Alhaji Umarul Fouti radiallahu ta'ala anhu feeñi e jamanu nokku ɗo wiyete halwar. masha allahu tabarakallah. so tawi ɗon ko to banggue tarikhaji hewɓe ɗe mbawi eywa tugnade e tarikhaji kewɗi nde wonno ko waynono Cheikh Oumar radiallahu ta'ala anhu feeñgol muɗum ene heewi goto foof no addiri eno naniri
eno yiiri ɓe mbi kanko cheikh oumar radiallahu taala anhu o feeñi ko 1208 fergondiraaɗo mouhamadin sallallah alih sallam ene hawra 1797 ɓe hen ko ni mbi ɓe mbi o feeñi kanko radiallahu anhu ko hitande 1212 woni 1212 hijratu nabi sallllahu alih w sallam ene hawra 1797 woɓɓe mbi aha ɗum ɗon fof ne wawi wonde kono noon kanum ennene mbi ko ɓuri lollude ko hay deftere ceerno men ceerno Mountaga Ahmad ɗiɗo tarikhaji fof mo addi hen eywa ko 1213 kanko cheikh oumar radiallahu taala anhu o feeñi e jamanu ene hawra 1798 kono noon minen koye amen to banggue witto amen e to banggue eywa ƴewde e ƴewtidade ha wawa andude tarikh o e gonga so tawi selli o feeñi aduna ko alarba nogas e jeenayyi yaawa ñande muɗum lewru korka dari janggo e muɗum o finiri korka ne hawri alhamisa so tawi ɗum selli on ɗon tarikh ne selli to banggue minen witto amen te witto ngo ganduɗa ko witto sillugo o feeñi e aduna ko ñande alarba nogas e jeenayyi yaawa ene hawri hitande 1210 woni 1212 hijratu nabi mouhammadin sallallah alih sallam gaaga banggue eywa jibinede isa alayhi salatu wassalam woni hitande tubakoɓe ene hawra alarba 9 mars 1796 alarba ne hawri 9 mars 1796 kamɓe noon wittiyankoɓe ɓe e ƴeewoɓe gueɗe ɗe hono no peesodirta e hono no gommodirta ɓe gandi cheikh oumar radiallahu taala anhu ardi koye gueɗe muɗum te hakkude makko e ceerno meɗen cheikhana ahmad tidiane sharif radiallahu taala anhu ko guila hanki taw hande arani hono noon hakkude makko e rasulullahi sallallah alih sallam woniri guila hanki taw hande arani saabi o wi woli hubbuhu qabla al wiladi ka jalbadi o yo yiɗi nelaɗo allah mouhammadin sallah sallam guila o feeñani e aduna oɗa andi on hakkude makko e rasulullah sallah sallam to ummodi to woɗɗi kono noon hakkude makko e cheikhana ahmad tidiane sharif radiallahu taala anhu tonne kadi ne wona hunde ɓadide ko hunde woɗɗude sabu ɓe mbi kanko feeñugol makko kanko cheikh oumar radiallahu taala anhu hawri hitande muɗum kanko ceerno men cheikhana ahmad tidiane radiallahu taala anhu omo aafa ngorondi eywa zawiya makko Fass hitande nde o ari Fass nde ha omo heeɓi zawi o omo sampa zawi o ko hitande muɗum cheikh oumar radiallahu taala anhu feeñi ɓe mbi aha ko noon woɓe mbi ala nde o cheikh oumar radiallahu taala anhu feeñi nde hitande muɗum jawharatul kamali hitade mum ni woni wadifa ɓeyda e lawol tidiane wonno tan ko lazim astahfirullah temedere salatu ala nabi temedere la ilaha illallah temedere hitande cheikh oumar radiallahu taala feeñi nde noon ko nden rasulullahi sallallah alih w sallam ɓeydani cheikh ahmad tidiane sharif radiallahu taala anhu eywa wadifa lawol tidiane ngol woni astahfirullah al azim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum laabi capantati salatul fatiha laabi capanɗe joyyi la ilaha illallah laabi temedere jawharatul kamali laabi 101 ɓe mbi ñande o feeñi nde ko ñande muɗum aywa Allah waɗi kanko Sharif Mouhamadoul Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu e koddiroji Allah jawharatul kamal timmina 101 ala kullin no wayi fof kam aywa kanko e Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala ɓe ndendi jamanu ɗum noon hakkude mabɓe ene woɗɗi no feewi ndendugol mabɓe jamanu o kadi ɓe mbi ɓe baddi ɓe ndendi e jamanu duuɓi 19 ɓe mbi ala ko duuɓi 18 kono noon ɓe mbi kadi ko duuɓi nogas ala kulli halin kanko Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu feeñgol makko e wongol ɗo Cheikh Ahmad Tidiane ala qaydil hayati woni e gurdam muɗum toto Fass kanko omo gaga halwar ɓe ndendi jamanu ɓe mbi ko Cheikh Oumar aywa ɓe ndendi duuɓi 17 ɓe ndendi so duuɓi 19 ɓe mbi ɓe ndendi duuɓi nogas ala kulli halin kanko Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu ko kawis ɓolo ga e deftere men mbi e deftere men hen mbimi isdada mawludan qubayla alfajri wa ummuhu li tawwihi fi tuhri o suka garɗo aga arde gueɗe muɗum o feeñi koko adinde fajiri feerata hakkude gueeƴe e fajiri ko ɗo no feeñi e jamanu e alarba mo mbiɗen o Allah hoddiri e koddiroji muɗum wo ummuhu jinnaɗo makko li tawwihi ɗon e ɗon nde o feeñi e jamanu fi tuhri o wonde laabal yummakko meeɗani ñamlade waktu
e nde o feeñi nde kay ko Cheikh Oumar yumma ko juuli geeƴe juuli fajiri o jibinaɗo hakkunde ɗo juuli geeƴe ene wonde laaɓal jibinimo juuli fajiri taw ne wonde laaɓal kawes o suka lam yarda innahara fi dha shahri wa umruhu idhaka duna shahri kanko Cheikh Oumar radiallahu taala anhu e koddiroji Allah nde o feeñi nde janngo e muɗum ne woni goo lewru korka o muynani lam yarda innahara fi dha shahri on ñalawma o muynani hay yimɓe fof kaawa nde yimɓe fof kaawa noon hankadi nam ɗum baywi sarata bihi rukbanu fil asfari wa dawalat hum nnasu fil amsari wonɓe wuro ɓe fof gone e jaɓodirde onon kam on jii ko waɗi ko on nani ko waɗi ko goto fof ne haala e ko nani ko walla ko yii ko haala muɗum baywi ha waɗɗi yankoɓe e yahoɓe hakkude gure e gure mbatti saktude kabar o suko de feeñi halwar ene addi oɗo kabis suko de feeñi halwar ene ardirindani suko de feeñi halwar ene ardirindani woni sarat bihi rukbanu fil asfari wa dawalat hunnasu fil amsari Allah hoddiri on kabis feeñi e makko kanko Cheikh Oumar radiallahu taala nde o yi hawɓe heeɓi duuɓi 5 e balɗe 5 e lobbi 5 nden jinnaɗo makko naannimo do alqouranul karim nde o naati hen nde alhamdoulillahi rabbil alamin e ballal Allah o reeni qur'ana ko yaawi taw alda e tampere te taw ko dendugol moƴƴugol cellugol istadhara alqur'ana fi sibahu akrim bihi min nashi'in hawahu walam yujabi sinnuhu thamaniya subhana man zakka uqulan wa'iya kanko Cheikh Oumar radiallahu taala anhu nde o reeni qur'ana nde o reeni ɗum koye duuɓi 6 ene hawra e feere gondiraɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e 6 ene hawra ga e limore tubakoɓe 1803 o feeñi 1796 e nder he ha o yiɓi 1803 nden o reñi qur'ana dengol moƴƴugol dengol timmugol taw mo yara duuɓi 6 ɗonne kadi waɗi kawis saabu ceerno makko cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu renir qur'ana ko duuɓi 7 kanko o reeni duuɓi 6 elle hormade ceerno e accande ceerno e gueɗal Allah wallimo o reenirani duuɓi 7 hono ɗi ceerno makko o reeniri ɗi ala o reeniri ko duuɓi 6 saabu hormade ceerno o ɗon e halwar holmo reeni juuɗe muɗum fi yadi cheikhihi gira hammadi bi awni rabbin khaliqil ibadi o reeni qur'ana o koye juuɗe ceerno makko biyeteɗo gira hammad e ballal Allah mo ganduɗa kanum woni jeeyɗo tagore nde tagɗo tagore nde o reeni qur'ana ha dengol laɓtugol demgol moƴƴol dengol cellugol o yiɗi noon ɓeydude yoga e ulumul qur'ani gandal biyetegal tajwid mbimi wa ba'dahu jawwada min akhihi ahmad bun sa'id al faqih o waɗi tajwid ko e juuɗe mawni ko ahmad bun sa'id ko on waɗnimo tajwid moƴƴini ɗemgal makko sellini masɗe makko ha o ɓeydi wawde mbawka joɗka mbawka pewka mbawka ka alda e sikke o ɗo qur'anul karim nde o yi haw gayni tajwid noon o heeɓi ko heɓanno e qur'ana fof o umminomo darto e gande goɗɗe summa gada yabhasu fil aqtari min ashuyukh al ulama al akhyari hankadem no yihu dartode seremɓe omo jangga e muɗumen Allah wallimo noon e nder dumunna dabɓo omo yaara hedde duuɓi 20 ko nden o jangi kala ko ene jangituno e Fouta gila e luga mum e fiqhu mum e nahwu mum bayan mum badi' mum mantiq mum usul mum e dendangal ko ene jangituno e reedu Fouta e nder ɗiɗo duuɓi 20 o reeni ɗum fof haw timmini ɗum woni mbimi wa hasala al fununa fi sinina wa umruhu ma jawaza al 20 est ce que Cheikh Oumar radiallahu taala anhu seremɓe o jangi ɓe noon alhamdulillahi rabbil alamin ene keewi kono noon en mbiɗen ɗo ko ashharu min shuyukhihi al amajidi gira hammad wal basamor wa ahmadi wa min shuyukhihi kada ahmad halim wa kulluhum i'tarafu bima alim kanko ene jeeya e seremɓe makko ɓurɓe lolude gira hammad mo mbiɗen jangguinimo qur'an o e ceerno lamin basamor to Dormbos onne ko e seere makko jeeya e ahmadou mawni ko jangguinde mo tajwidul qur'anil karim onne ko e seere makko jeeya gaga seeno paalel jeeyaɗo Allah goto bawɗo gandal ne wiyeteno ceerno ahmadou halima onne kadi o janggi e muɗum
kono kamɓe ɓeɗo ɓe o jange muɗum ɓe pop ɓe irrima wonko Allah hokkimo ko ganduɗa ko kanko tan jeeyi ɗum ko kanko tan Allah feccani ɗum wa kulluhum i'tarafu bima ali sabu ko ɓuuri hen hewde mabɓe wonti ko almuɓe makko firnde muɗum ko Amadou bin Saïd Amadou bin Saïd kanum ruttiti jebbile e makko jihade o fof kamɓe mbaddi ɗum ha yetti Ségou ɗo no acci ɗum ene wonde Amadou Cheikhou kanko o yaade ɓiyum afu ne wiye Tidiane Alpha Amadou ɓe peewi hamdallahi ɗon on woni ɗo Ségou ɗo ha Allah waɗi rutti ɗon ɗo Ségou ɗo e kabri mum nen Ségou ene juure radiyallahu ta'ala anhu wa rahmatullahi alayhi ajmain kanko Cheikh Omar radiyallahu ta'ala anhu Allah hokkimo kawisaji wala tusibu aynuhu mutiwnan illa wa'aha qalbuhu yaqinan ala fof ko fitre yitere makko fawoto e defte so wona o huño ɗum kuñugol moƴƴol kuñugol pewgol kuñugol cilnugol ɗum ɗon ene aro e yeeso kono noon machallahu tabarakallah eywa ɗum ɗon eɗen mbawi wiide eɗen jogui hen jewte kewɗe kono heeɗi ko 15 minutes dokkano ɗen te ɗum yettima 15 minutes o en calmini dendagal heɗiyankoɓe kala ko feewi hen ko Allah e moƴƴere muɗum e barke ceernajo o e barke ceerno men ceerno Bachir Mountaga Taha Cheikh radiallahu ta'ala kala ko wiñi hen neɗɗo timmani alkamalu lillahi eɗen jarno noon bandi men debbo sokhna Aminata Tall Aminata Bachirou e dendagal ɓe o jiidi ceerno Bachirou gila Cheikh Omar Bachirou e ceerno Madane e ceerno Saïdou Nour e dendagal ɓesgu ngu pop debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen nde ɗo darde o darani eywa wadde Jobbo TV pour saktude gueɗe Cheikh Omar o waɗi ko yooɗi o waɗi ko feewi o waɗi ko timmi o waɗi ko moƴƴi eɗen ñaganomo Allah yo Allah sellin yo Allah sembin fandare makko nde yo Allah timmin ɗum enen foof jaadene makko felo e felo ha o yettoɗo fayɗo wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.